Salamu aleykum, banndiraaɓe hettiyankooɓe, yeeɓiyankooɓe Yaw Pindi TV. Bisimilla mon e roɓindu jaayndeele mooɗon. No dañirton ɗum subaka fof, weltaare tan min dañi huccitde e mooɗon oɗo subaka talaata hannde. A wiide on tan gooto fof salminaama e innde, manaama e yettoore. Seerenɓe men njejjitaaka hay laawol gootol. Calminaama, njuuraama, mbertaama juuɗe ngam dañde duwaaw gooto fof e ɗo woni kala. Ɗum noon ko bani mon debbo Aissata Ndiaye ne wonde e banum gorko sehil mum Amadou Moussa Anne. Bisimilla Mamadou. Mbani mba Aissata Ndiaye, jam waale ma. Mbar jooni a acci wiide on calminaama e innde, on manaama e jettooɗe. A natti, wona, so a natti tan addu ka ham mi. Non, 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 mi woppaani de Amadou, woppidam heen. A wiyaani noon hannde. Mi wi noon kay, mi wi on calminaama e innde, on manaama, gooto fof manaama e yettoore, ni mbi. D'accord, ɗum alaa baasi. Amadou Moussa, so a yiɗi teettude tan, teettu. Ko min o wino mi tooñataama haa lewru ndu maaya, inchallah. Ayde, a waawaa. Alaa, mi tooñaani. A tooñi kay. Mi nanaani, en tout cas mi nanaani. Ɗum noon, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, on calminaama. En calmitiima kadi, en calmitii Aissata Ndiaye no feewi. Yettude Allah e julde Nabi Muhammadin ya Rasulallah sallallahu alayhi wa sallam. Njetten neene kam e baaba, no heewɓe mbiyata. En njettii denndaangal, en calminii kadi banndiraaɓe men yeeɓiyankooɓe wonɓe e nder leydi Sénégal haa e caggal leydi, Aissata. Amadou, gila suba hannde e faato e ɓiɗɗo pullo nana isla. E, yo ɓe njaltu galle o. Yo ɓe njaltu galle o koy. Ɗum ɓuri sirde. Eey. Ko jaayndeele ɗi tigi a ngaddi hannde. Hannde ne wayno ko Aissata ko kabaaru gooto mo ngannduɗaa ko Sénégal tigi heɓi rafi biyeteeɗo coronavirus mo ngannduɗaa gila hanki. Ɗum ɗoon teeŋtinaama oɗo sahaa. Ene wayno jaandeeji leydi Sénégal fof, presque, ko heen ngarti. Noon tigi, waɗde en mbaɗta so wonaa udditirde Vox Populi. Tigi, nden noon jaaynde wi, ene wayno ko o neɗɗo gadiiɗo tigi heɓde oɗo rafi biyeteeɗo coronavirus walla Covid 19. Ɗum noon tigi woni ko leydi men Sénégal heɓi. Nde wi noon ko ɓiɗɗo France naajo gooto, kañum tigi ne wayno addani en ɗo o coronavirus ɗo e leydi Sénégal. O arti tigi ɗo e Dakar ko ñande 26 lewru février, tawi noon omo, o mbiyen, hono caggal tigi nde o testa, maanaam nde o ƴeewa tigi, tawa omo wondi heen. Gila nden noon, omo tigi waɗa ko wiyetee ko en quarantaine, maanaam ko joñaaɗo. Kono ɗum ko noon, jaaynde wi tigi ko toon to hôpital Fann o joña, cuddiiɗo makko, ko noon ne kadi sukaaɓe makko ɗiɗo, kañum en fof oɗo sahaa nana joña toon to galle mumen, tawate koye Almadi. Kono ɗum ko noon jaaynde wi ko kala kay mo jolduno e ka laana wiyetee ka HC 405, ñande 25 haa 26 février, tawi ko Air Sénégal, kamɓe kala o sahaa ɓe nganndaama, ɓe ngoni kay koye ƴeeweede holno ɓe ndeenirtee, mbele ɓe ndaaɓaaka e oɗo rafi. Noon tigi, Amadou, jaaynde Enquête. Jaaynde Enquête e oɗo subaka hannde wi tan ko neɗɗo gooto tigi tawaama ina wondi e oɗo rafi biyeteeɗo coronavirus ɗo e Sénégal. Ɗum ɗon noon jaaynde wi noon ko hay gooto woto hul, yo yimɓe ngartir hakkillaaji muɗum. Ko noon tigi jaaynde wiri, woni pas de panique. Kono ɗum ko noon jaaynde ni sifo nde wi tan holno oɗo Faraysenaajo ina wayno guurɗo toon to Almadi, ene wayno tigi annda ina wondi e oɗo rafi. Kono kadi ɓe ɓe ngannduɗaa ko ɓe o jolduno e ka laana wiyetee ko HC 405, kamɓe kala ɓe nganndaama e oɗo sahaa. Kono kadi konnguɗi mawɗo leydi ndi Macky Sall ina tawe heen, so wiide wonde Sénégal ina heɓi ngam tigi huccitde e oɗo rafi biyeteeɗo coronavirus. Kono noon kadi ina tawi heen goɗɗum woni noddaango hono appel Layen, Daka Medina Gounass, Kajou Razab. Ko noon ne kadi e JMJ woni Journée Mondiale de la Jeunesse. Ɗum ɗiɗo ɗe geɗe kala e wiide jaaynde nde ene wayno tan oɗo sahaa so renaaki fayi tigi koye haytude waɗde sababu nde o rafi biyeteeɗo coronavirus. Kono ɗum ko kadi mawɗo leydi ndi kam e hoore muɗum ƴetti pellital so wiide wonde ina usta njilluuji muɗum ɗi heɓorno yaade toon to caggal leydi. O sahaa noon, Sénégal naaɓe kala ina tigi ngondi e kulol, ko noon ne kadi ina ngondi haa jooni e reentaare e wiide jaaynde nde. L'As Quotidien. Nden ɗon jaaynde ina wayno arti koye oɗo ɓiɗɗo France naajo ne wayno ƴeewaaɗo tigi tawa ina wondi e rafi coronavirus ɗo e leydi men Sénégal. Saabi noon jaaynde nde wi ko leydi men oɗo sahaa heɓi tigi e on ɗon rafi, professeur, walla mbiyen tigi professeur Seydi. Ko noon tigi ɓe mbiri, o wi tan ko alaa e sago yimɓe ɓe ngusta haa jooni doole, walla mbiyen haa jooni mawninde jogo e konnguɗi e ko faati e bannge on ɗon rafi, yimɓe mbaasa hulde, sabu kay e wiide makko, leydi men safri rafiiji ɓurɗi ɗo henna tigi haamnaade e mettude. Laamu ngu noon, kañum hoore muɗum oɗo sahaa habri wonde ma ƴettu pellital ngam falaade o rafi, tawi noon koppareeje ɗe ina qiime e 1,5 peccal 5 milliards e kaalis meɗen CFA. Jagorɗo ɓe ganduɗa ɓe noon ko yanoɓe toon to leydi France, tawi noon koye salon de l'agriculture, kamɓe kala oɗo saaha ɓene tigui e ƴewdo beele ɓe daɓaki o rafi toon to leydi France. Jayde wi noon so renaki tan faya koye kaytingol maggal Prokan, ko noonne kadi e Daka mo Médina Gounass. Caggal Las, Libération. Libération ko on tigui, koye on fannu arti nde wi ko COVID-19 e nan ɗo tigui e leydi men Sénégal. Ɗum ɗon noon nde wi tan oɗo saaha ni mo kalten won goɗɗo mo ganduɗa kay ina huula ina wonde on ɗon rafi, kono tan ne wayno résultat ɗi woni test makko kay jogori andede ko ɗo tigui e balɗe ɗiɗi e wiide jayde, kono ne kadi oɗo saaha jayde wi tan kono no wayi waade fof kam hono goto kam andama ina wondi e oɗo rafi. Ɗum ko gila hanki tigui, kono kadi ko tolni e 300 neɗɗo, tawi noon ko ummiɓe e nokkuji ɗi ganduɗa ɗi kay ko leyɗele memaɗe ɗe. Oɗo saaha ina wayno ina kay daara no fewi, kono kadi ina e kulana woto mbaɗede ko wiyete ko hono mise en quarantaine, kono ɗum ko kadi maw leydi ndi suuti konnguɗi gila hanki so wiide wonde leydi Sénégal oɗo saaha kay ina wuuri ganduɗa ko woni ko wiyete Kaya Mbeya. L'Observateur, L'Obs. Jayde groupe Futur Média nde wi tan ko rafi biteɗo COVID-19 woni coronavirus on ɗon oɗo saaha tan. Jayde nde wi ko Sénégal tigui heeɓi hono ñawɗo muɗum goto. Ɗum ɗon noon no jayde nde wiri ni o ummiti tigui ko toon to leydi France, diwan mo ganduɗa o kay ko ɓurɗo tigui memede on ɗon rafi. Ko noon kadi kono ɗum ko won bateau goɗɗo mo ganduɗa ina kay jolni ko tolni e 38 neɗɗo, kamɓe kala noon koɓe touriste en, manam ko yillotoɓe gam yinnode arde ɗo e Dakar, ko kamɓe tigui o saaha ɗowa toon to nokku mo ganduɗa o kay ko o ƴeewowo yimɓe so tawi gondani on ɗon rafi e wiide jayde nde. Ko noon kadi jayde nde arti toon to aéroport international Blaise Diagne mo Diass, so wiide wonde ko kulol kay o woni toon caggal nde yimɓe ɗiɗo ina wayno tuuma ina gondi e on ɗon rafi. Kamɓe kala noon ɓe neldama toon to hôpital mbo Fann, maggal mo Prokhane, Gammu mo Kazou Razab, ko noon kadi e toon to Taïba tigui, toon to Taïba e ziyara général toon to Tiwawon Kazou Razab, ko noon kadi e gueɗe mbaɗe noon ha tengti appel la en jayde nde wi noon ɗum ɗo kala o saaha ina gondana tigui e kulhuli o rafi biteɗo coronavirus. Caggal ɗum ko Le Soleil. Jayde gendire nde ina wayno wi ko Sénégal heeɓi hono coronavirus e rafi muɗum neɗɗo goto tigui ina wondi hen ɗo e Sénégal. Saabi noon jayde nde arti ko e eɓɓore nde ganduɗa nde kay ko eɓɓore gendire nde laamu ngu fawi so kay habtade o rafi ɗum ɗon tigui eɓɓama kono kadi fuɗɗama golle muɗum kono tan ne wayno ɗin koppereji muɗum ene tolni wiide jayde nde e goo piccal 44 milliards e haalis meɗen CFA. Mawɗo leydi ndi noon ne wayno oɗo saaha yamiri ko ɓuuri yawde e yaccade yo ɗen koppereji tigui pawe e tabal ko ɓuuri yawde tigui. Kono ɗum ko noon ɓeɓe ganduɗa ko safroɓeɓe kañumen ne wayno eri ko yimɓeɓe woto tan mawnin walla woto kulɓin yimɓeɓe to banggue konnguɗi. Ɗum ɗon noon ko ɗum woni koɓe ñaagui yimɓeɓe, ko noon ne kadi faya o saaha kay koye ustude jilluji laamu ngu to banggue caggal leydi e wiide jayde nde. Wona ɗum ko kadi ɓeɓe ganduɗa ko tawtoranoɓe ko yewti ko e Salon International de l'Agriculture toon to Paris, kañumen kala o saaha nana tigui ndaare to ɓatti beele gondani e oɗo rafi biteɗo coronavirus. Jayde coftal ɓalli stade. Jayde stade hayso tawi arti e coronavirus en gadorto tigui e ngal ɗo natal ngal ganduɗa ko Sadio Mané tigui e joueur mo ganduɗa ko capitaine mbo Chelsea. Ɗum ɗon noon ɓe mbi tan ko FA Cup. Ɗum ɗon noon ko Chelsea e Liverpool ko hande sa waktuji 19 nde payi hojomaji 45. Ɗum ɗon noon nde wi tan ko ɓeɓe ganduɗa ɓe kay ko Liverpool ko fiide Chelsea tan beele kay ene yaltina ha joni sikkeji e ɓerɗe supporter uji muɗum. Ko noon e kan Sadio Mané e ɓeɓe ganduɗa ɓe ko le Reds en o saaha ina kay kolli yimɓe kulhuli caggal nde ɓe kawruno e Watford e o weekend mo jawtuɗen. Tawi kay ko défense mo ganduɗa ko kulɓiniɗo, attaque mo ganduɗa ina wayno hay goto famani ɗum, hay so tawi hande o maɓe kuccodir e Chelsea mo ganduɗa e N'Golo Kanté fettata wondude e Abraham. Ɗon noon jayde nde arti hen ko ɓuuri yaaji, kono kadi nde arti e coronavirus mo ganduɗa ko rafi tigui naɗo ɗo e leydi men Sénégal, addi noon kulhuli o saaha to banggue pottital leydi men Sénégal e dowla Guinée Bissau ko ñande 28 lewru mars ndu ndu gonɗen. Kono ɗum kone tawe hen Coupe d'Allemagne ko yewti e demi-finale Bayern kay o saaha ene yiɗi jokkude polgu muɗum toon to Schalke 04. Ko ɗum ɗo wonno ko ɓurno teeŋtude e roɓindo men jaayndeeji o subaka. Aissata Ndiaye. Ɗum ɓurno teeŋtude e roɓɓindu jaayndeele Amadou, wadde en ngartat hannde ko ɓuri teeŋtude e jaayndeele ɗi fof woni coronavirus, woni tan e banngal meɗen fait divers walla mbiyen geɗe renndo. Amadou, hannde noon kalten koko ngannduɗaa aduna o fof ɗo jooni mataw ene waawi wiyeede memi heen, sabu ummori ko Asie haa jippite e Afrique, alaa fof ɗo woppi ɗo jooni, sabu ene wiyeteno ɓe mbatta haa suwa taw yettaade wiyeede pandémie, kono mataw ko heddi heen ko heewaani. Sabu ɗo jooni sariima no feewi haa yettiima ɗo e leydi meɗen Sénégal. Hanki ƴeewtinda ka gadano mo ngannduɗaa nanni ɗum ɗo ko tubaako ummiiɗo toon to diiwaan mo France. O arti ɗo e ɓesngu makko. Caggal noon Amadou nde o yii ɓanndu makko welaani ko nde no yehi hôpital. Toon noon ɓeen noddi Institut Pasteur. Ɓeen ngari, nde ɓeen ƴeewi noon nganndi o wondi koye rafi o, ɗum tagi hanki leydi ndi dilli seeɗa e ngal ɗoon banngal, sabu ko rafi kulaaɗo, kono noon ko deññude hakkillaaji tan Amadou. Tigi, surtout Aissata, aɗa anndi rafiiji mbaɗi ni, aɗa anndi nanalla ina ɓuttiɗi. Ko Haalpulaar wiyata ko nanalla ina faya. En tout cas, ina faya, taw wonaa noon woori. Nde wonnoo toon to diiwaan mo Wuhan, e nder leydi Chine, c'est vrai, alaa e sago yimɓe kula, sabu eɗen nganndi ko ñawo, no ñawo wardata yimɓe ni, ina hulɓini. Kono kadi deññude hakkillaaji, deññata hakkillaaji noon, e anndude no haaliri, no hokkiri o, e no hokkiri information, ɗum ko enen jaayndiyankooɓe ɓe kaaldete. Sabu gila hanki e réunion crise mo ngannduɗaa mo, hono mawɗo leydi ndi waɗi ɗum toon to galle laamorgo ngo, o ñaagii ko yimɓe ɓe yo no wayno yo ngustu dose no kaalirta ni to bannge o rafi. Ko noon e kadi e jaagorɗo tambiiɗo ko wiyetee ko cellal ɓalli, e ɓe médecin ji ngannduɗaa ngarti heen, ko yo yimɓe ɓe ne wayno ngustu mawninde on ɗon kabaaru. Ko rafi mo ngannduɗaa ina hulɓini ko goonga, kono kadi won rafi mo ngannduɗaa o ɓurɗo hulɓinaade walla ɓurɗi kulɓinaade o sahaa, no ko mbarata ko coronavirus warta ɗum. Donc noon hay so tawii ko rafi mo ngannduɗaa ne hesɗe e gite yimɓe walla ne hesɗe nanallaaji yimɓe, hatta kam deññude hakkillaaji ndi ene jari, ko rentaade tan Aissata, ko mbaɗa anndi ma artu heen ko ngannduɗaa ɓe ngannduɗaa ko safrooɓe ɓe mbaggini yimɓe yo mbaɗ, yo ndentoro ɗum, kono noon alaa kulol, kono yo yaade rentaade. Amadou, aɗa anndi hannde so wiyaama yo yimɓe ngonde laaɓal, so wiyaama yo yimɓe lawƴat juuɗe mumen haa laaɓa, ina toppitoo ɓanngal laaɓal. Rafi woni Amadou to ƴeewtinte, ɓe mbii ko so neɗɗo dañi ɗum mataw ma wonde doƴƴo, ma wonde maɓɓo, ma ɓanndu mum wul, woni fièvre biyeteeɗo o, e kadi koye muusooje. Ko woni heen fof, Amadou, ko neɗɗo hannde so dañi hoore mum muusi walla tine ɓanndu mum huunde, yo yaawno ɓaɗoyo walla nodda e numéro vert mo ngannduɗaa hannde tottiraama, ngam kala mo ngannduɗaa rafaama, jaraani ni ene yalta galle muɗum, kono yo jooɗo e nder galle mum, nodda numéro vert o, kamɓe maɓe ngar kala ko ngannduɗaa ene foti waɗeede heen, waɗee heen. Sabu ko rafi mo ngannduɗaa ko rafi, no rafiiji goɗɗi ɗi fof, ko rafi tan, kala mo Allah danndi heen ma danndu heen, kono kadi Allah, kala mo Allah wi ma heɓ heen kadi, fala budda heɓat heen. Sabu ko Allah tottirta rafi, kono ko Allah safrata rafi. Waɗde noon jaraani hulde. Ko ruttinde hakkillaaji men enen fof, enen fof ken ɓesɓe hannde, ruttinde hakkillaaji meɗen tan e Joomiraaɗo o, annde ko kañum tosata, kañum heftata. Waɗde noon yo Allah danndu en heen, enen fof, kono yo hakkillaaji deeƴ, Amadou. Yo hakkillaaji deeƴ, deeƴ no feewi. Surtout ko ɗum woni haala ka. Ko ɗum kadi saabi enen koye men hannde eɗen ɗo, ngam deeñude hakkillaaji yimɓe ɗi, sabu so a ndaari to Chine, pourtant Sénégal naaɓe nan toon. Effectivement. Rafi o wari toon ko tolni ujunnaaje, mais haa jooni alhamdulillah, hay Sénégal naajo gooto raaɓaaka. Italie aussi ko noon. Ko noon kadi France. Pourtant, wonaa Sénégal naajo artir ɗo rafi o, mais ko France naajo artir ɗo rafi o. Heddi noon ko rentaare nden ɗon tan, no mbiɗen ni, laamu ngu kadi aussi, eɗen nganndi nan ƴetti heen disposition ŋaaji ɗi ngannduɗaa ko baɗɗi fayida. Heddi noon ko no mbiɗa ni tan, kala ko neɗɗo o tini e ɓanndu muɗum e geɗe baɗe noon, tawi aldaa e kulol noon, sabu rafi heen sahaaji ko yimɓe mbiyata ko woni haralleeɓe to bannge cellal ɓe mbiyata so tawi neɗɗo huuli rafi tan, so a yanaaki kala ko memma, ne wayno hakkille ma ko heewi won cikkata ko ɗum heɓma. Mboɗo anndi dennda men Soosooɓe Jaajaaɓe ɓe, woto no mbiɗa jooni ni, hoore muusat, ɓanndu wulata tan, joomum wiya feere boni. Coronavirus ari, kono wonaa noon, woto kule. Vraiment yo yaar, yo yimɓe njaade hakkillaaji mumen, kadi yaada e rentaare. e ko ñaamate ko aussi, surtout mboɗo yiɗno heen artude, mboɗo anndi denndaɓe ɓe ne njiɗi ko wayno tebbuuli en, ko wayno aussi hono ɓoccooɗe ɗe, e kala mbaɗoowo heen omelette. En tout cas, yo accu haa ɓennda, ɗum ɗon woni ko kamɓe docteur ɓe mbiyen. Tew o kadi aussi yo accu haa ɓennda, joomum en mbaawa ñaamde kadi. Ngannden ko ñaamaten, ngannden to njahaten, ngannden ko njaɓɓeten, ngannden mo calminten, mo mematen. Eɗen laaɓi deedi, eɗen njiɗi koɗo, mais yo yaade rentaade haa di o sahaa. Noon tigi, Amadou, te aɗa anndi juulɗo kam mataw Allah parani ɗum fof haa paari, sabu so neɗɗo wiyaama ɗo tolnii fof yo wonde salligi, te aɗa anndi hade neɗɗo salligaade ma lawƴa juuɗe mum haa laaɓa. Waɗde noon, ɗum ɗoon tan hannde holliti kadi diine mo ngonɗen o ko diine jam, ko diine yettere Allah, ko diine laaɓal. O jaltuɗo natte nder galle mum fof, hade waɗde hay dara, yo soodo juuɗe muɗum haa laaɓa cer, nde fuɗɗo arde jooɗo. So ummiima nokku kadi arti, yo soodo, tawde laaɓal ngal ko heen jeyaa. En nganndaa ɓe calminten, en nganndaa ɗo memeten, en nganndaa ɗo paweten juuɗe men. Kono noon, jaaɗo arti fof, yo soodo haa juuɗe mum laaɓa, Amadou. Tigi. Ɗum noon ko noon tan. Mi sikki appel o mataw yettiima, eeraango ngo yettiima, kadi eɗen ñaagi kadi yo yimɓe nan paama. Moni kala kadi aussi yettin ɗum banndum, surtout sooɗaade juuɗe nde, Aissata. Ɗon eɗen eeroto école aji ɗi, gollorɗe ɗe, galleeji ɗi, moni kala, kala baban galle walla yuman galle yo ƴeew sabunde muɗum. Wonaa tan ɓiɗɗo galle o, wonaa tan jeyaɗo e galle o, mais goɗɗo garɗo ena tawta yimɓe galle ɓe. Noon tigi. Hade mum yettaade yimɓe ɓe, yo sooɗo juuɗe mum haa laaɓa cer, sooɗoro sabunde, Aissata. Noon tigi, Amadou. Ɗum wonnoo ko min ngaddannoo mon e roɓindu jaayndeele mooɗon, hettiyankooɓe, yeeɓiyankooɓe Ayaw Pindi TV. Ko wiyde on tan, yo haqqillaaji deeƴ, yo Allah rokku en jam, waɗana en jam e sutura, waɗana ɗum kala juulɗo. Bani mon debbo Aissata Ndiaye wonnoo, Amadou Moussa Anne, Ndeye Fatou Massaly Diom Islali ɗi.